السلام عليكم مسيبه تدوبه هدي أنكم أيها الحبر الديلي المرسلين نبتن كلا التين أمد أنزر فادي ميد كي يبتر دم قال فول فول هند ينجرشن كفات جند نيد كنون كجند لسلي قال بعد تدهن كوابتن دي كو وان بل كيو شسامة عم دارنا د جند نوبه جند لسلي دارنا د حك سيرم الانجلي وان جاغور قال كلف نقال كفات الدين الإسلام jangde lasiri won ko be badata to bangi jangde e needi won kadi ko be kutundirte e duude de kon ha hande won e duude ina mankira tawa hebde to bangi hujjaji gam andude hol hujjaji be ngaduda ko janginobe jangde lasiri e kadi sernabe futankobe holno jubbiri do e woro nakshot bismidan subaka hande ko cierro mahamadou ba mo ngaduda ko gardido e fedde wi'etende jamiite limewol mahadar shuyukhul mahadar shuyukhul mahadar mo ngaduda ko fedde sernabe e jangnobe tudde qur'an bismillah cierro mahamadou ba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en salmi den dangal musibe julbe yebobe ayawo habrude tele multani en juri mo kadden dal kadi julbe foten kadi murtanabe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalam elen bismi almudo bewdo kanyum ne ko jom dudal kany woni kalfinaado kongol wonande fedde wonande bismillah ma ciagal yettude jettudo horum gilli jeddo wodan eden juulay juulay horum gilli lundido feñane juurade baban banjal inna wi sheikh tijani radiyallahu ta'ala an nonno min calminu min juurumun min ñaagimun do kan min ñaagimun ya fay wa alayka assalam wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على اشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته walla do jotti umar de faade hande holko beede golle de alhamdulillah rabbil alamin to bangi fedde jemiita shuyukhul mahadar ummaade de min ganno do faade joni alhamdulillah hey beedi be hen geeto bangi yimbe arobe nadde tan ko beydare on non jeyno faandare jemi yo ko rendinde serebbe kari be jiifde ka fo ngono gotum taw kala hen mo jam hebi heddi be tin mo jam lon hebi heddi be tin ndarto e mudum dum ne kadi ina continue wala ko heewi kewi yoro bangi caajele bu bilibe jemi o darima hen be fu ha biltidi ben wala jono be bilade mbasi bilade sabu jemi o dañi kadi dawal to be jettini jemi o to bangi wombe ngalama shehri jemi be a jogar shehri woji dañana be shehri e woni jobdi yogo e jemi he batti yobe lewru ay sona fu hunde ko etap etap o saha jemi o jom jumaaji taw ko jom mahdaraaji minen ko mahdaraaji min toppiti wona jumaaji mahdara jogi salaire wat mahdaraaji ha jogi salaire mahdaraaji en jogi salaire aji e do non ko ina jemi shuukh e gorme la hebden salaire e jonnon me darande jemi yita shuukh tan e golle mum Allah wadi ha jokkundira e woni yimbe taw ko e leñol hen jiya ko eno ministre Nyang Mamoudi e ko nandi hen e mballi en ha en getti ministre secrétaire général Ashunu Islami min jodde makko e ballal Nyang Mamoudi ministre Nyang Mamoudi rokki min shehri fadde yimbe tar on no weba ni ma sha Allah e rokki min kete sene wi fadde yimbe njoyo to bangi jemi yo sene woni ballal kala hitande sene wi woni kala hitande kala hitande wonno sene wi ni min hebe hamene kebanno dum kono non heberno o yina sap de wi min sene wi ne bi ni min tulal sene wi sab sene wi o hitade o yina sap kam ala ko nafata o wi no kanko sene wi mo rokkata mino wonta o yina sap yimbe yimbe njoyo min gadda taw ko be ngala sene wi hokku dum sene wi dum jemi o liggi mum kadi alhamdulillah rabbil alamin kadi garu sabhato kadi be jokkondiri kebe jokkondiri hay mer sabho be jebe jodde mu don do chaise woni kadi be dañi won gede hedde hunini jemi yo kadi mi ngani ko huni ko ko balo kadi jemi alhamdulillah ba mo golli o hewi okay almudo bewdo so woni ko baba ko hali ko koni hunde yar e kono mato ko dum wadi ko mato buri joni lebbi jago wonade to bangi shehri yo ala timma lebbi jeegom koko contrat ji puɗɗiri ko ndeɗo hitande a ndeɗo hitande ndeɗo hitande ko février tan min jeeton ko hedde lewru en tan hedde lewru e ɗum noon kalfinaɗo konngol taw on keɓi wadde ko wayno conférence de presse walla mbaɗon conférence uji noddon yimɓe kalnuɗo men o golle mon jarete saabu heewɓe ne wawi taw ganda ndeɗo fedde hay gandu ndeɗo fedde ni min kam si kalnuɓe tan ko fedde so neɗɗo sokkama ɓe jaltino walla so almudo fi ceerno so fi almudo ɓe gaɗa mbaɗa maslaha
wadde betti yotan gal do dawal ha ko abe kabani bu hujjaji bari ngal do ko yabani hande burten kanyum ko ko buri hen sellude tan ko ma ahsana ad-din wa ad-dunya iza jatama la barakallahu fi ad-dunya bila ad-din yaadude zaman de haydar ala ko bonna baade zaman jabi yaadude diine ma firti hayso tawina jangine ene janginude kadi no aduno addir namdade kayit wala namdade haqqi mudum mu futi hebde baade aduno no addir non ussata e diine ma bon ussata e neddaago ma ussata e ko jahannoda ko de ko dum ko walli torde ma tan e biyata non so fade beydani ma darna ussata darna ma wadde ko yaate ko wana ngal don gedal tan kadi ene jiya e fiyande burnde fellede e der jami o wawde rewtude yoga e halluji jallube wonde wiide serum be jangita be jalnat e min dewino so cukulil nangam min dewido hol janginowo ma sa wi jangitam ko adam gay min bodande adam mumudu bana en min garay adam so tawi ko gonga min kalanamo woto bonnan yimbe golle mumen adam ren sukama adam non wi min ko kanyum janginta wala wana kanyum janginta wadde heewi min nangido yalortobe inde cerno taw ganda cerno walla yalatonobe cerno ne janginma on sahan badiya degaaji cerno woppima gila adanan dum cedel kuntina yalada nawani yuma ne moftirma no kono ada jekki askrinade cerno dum kadi ene hen e fiyande hewnde de jamiyatu shuukh ummi tagi yimbe hewbe famde deke won complotji woni hen won waabe no Ahmad Diallo en jeeyiru sukabe pourquoi jumuya wadar ko social ngara pilma sukabe après mbada internet bi a jogi association pour wallude sukabe après balle ngara taw e der temdir fo cuklengil jeeyen ko nogas après kadi mbada video wal mbada photoje après kolla yimbe an ko dum daronda taw balle ngummo cagal leedi ngummo yimbe be ngandirda après ada yalloro sukabe mum bawla yalloro sukabe adam gay taw be ganda dum tagi minen ko min buru wawta habade ko pilmo sukabe sabu ko yeyde image uji mabbe kadi ko yelorade be kadi ko bonnude moral jinnabe janginantabe ay yeru e mbadin video goto waji goto filmi cukulel der ladde e widamu jonon cukulel ngel to lele peinture nan caga balal nana peinture caga lumsa dari peinture bleu jono ala cukulel ngol mo jogi bouteille evian boubdo o yi cukulel ngel tawmi dum ko do e der ladde après cukulel ngel acce wiye yo yelo yo wat nangam jonne ne jabti mo me video bi mo me ayitan no ma cagal balal do madama bangi goddo filma taw ledde ne jalta wala jawde ne yambe am ko ladde mais balal ne peinture sa wi ko ngar ladde onago dum ko non goddo filmi ko sukabe 4h du matin 3h du matin ko debbo o mo ya ko moins de 20 ans o mo ya ndar jam 4h du matin o filmi sukabe o yibere sukabe nan no leli ko ni may mais kanko o don air ga ko yaata saka film sukabe firti o yeyi tagal on video ne jabtu mom hen hol reaction mo wadi ko yeltinde nguruuji après looti didi nguru looti tati nguru après film sukabe be wonde kanko dum ummini mais mo sikki enen futankobe wala enen julbe rokkude almudu hunde wala rokkude miskina Allah hunde wana ko hawi hen sabu oro galu min fursa naati ma tawna sakko almudu tawni werni sandaaji oro tawa dum so tawi ko on filmante chakoro almudu en nelde firti an warma henek o debbude ko modje chakilo jidi nguru ci an adan werni sagaraabe njoy adan werni sukabe so tawi ko odo jido lojjidi nguru buri yodde e ko chakorda ko e ko nyamminta miskinebe ko nek an firti ko an andani ko an ko matta ko e wadde ndedo fiyande kadi ko fiyande min buri wawde e cerno adama gay onon yilirde fedde ko woni hen role mon to bangi jubbudi fedde holla role jogi don bangi jubbudi fedde de fedde de soserende de sosera ko rendinde almube wadde recensement tude e wallude tude si bu fedde de joginoma inde adan wiya jamiyatu shuyukhi li tarqiyatil bahadir لترقيه المحاضر فريكو بامتودي محاضراجي دوم وني بامتودي محاضراجي دوم وني اوبجيكتيف فدنه دوم ونو اوبجيكتيف فدنه جون نون هانكديني كو واد ريسانسي كالا نيدو مغاندا كو غوندو اندر وور هي كو جانغينو ها واتا ييتاده هوري موم اندر كو جانغينتوكو كوم كو ادا جوغي محاضرا ادا جودي ادا جانغينا على فيليت ادا جانغينا ادا جانغينير سبي الله نلاد مودوم فدنه داري كو ولوده داري به نين دارنده ولوده دومن ها غوتو موم فوف yiito hoore mum e nder ko woni dow mum ko sababu ne eden gandi jangde qur'an nde e nde lohi nde lohna to bangeji fof mi anda non koy men woni
koy amin woni min janginobbe walla taw woni koy janginantebe walla taw woni koy min enen rendo men woni walla taw woni koy e rendo men e wodo sa hande mo gonden dum wadi non min dari e yidde bamtude dum kala mum min ji ene jangina min ji porgada mo jangini jangginirtani so wonu min jiri ene manki min balluma danya bangi mum min ballirma hol bangi mum min ballirtuma so tay ko to bangi moye fodde no min bawrini min ballirma e on bangi so tay ko to bangi hokkudema hakkille e hokkudema programme manam hokkudema barnamije no foti jangginirede ko ni jangginirte cukule ko ni wondirte dum don ene jaa e darne amen menen sababu ne wonde sa yi hunde lohi to bangi jangobbe ene lohi to bangi janginobbe ene lohi an hore ma itat bi totta neddo janginowo e derto tottuda mo mo jangindo tottirda mo ko yo waw hunde o yaha o wonda e cerno fodde duubi didi duubi tati taw haydara o wawa saha fofu mo artada jeewanam an hore ma a décourage to jangde décourage da hay e janginobbe dum wadi non loodi dum e on bangi minen non ko bangeji fofu min jidi darade hay sinno min baawa fodde do min tolnido e do min jaarata do gam min essaye min eto wallude e on bangi wallude janginobbe jito ko min e der ko janginta ko wallude jangobe be kanyum en e der ko jangata ko danya kanyum en no jituri ko mum en e jinnaabe kanyum en janginantebe kanyum en jito e der ko bibbe mum en jangar ko pamande kere bibbe mum en to jahara jangoji to wana funti woni ton dum woni darnde amen wana woni manam develop de jangne de cheikh jaram fi asir muhammadu ba le cierno almudu bewdo hali to bangi almudbe yelatobe ene gaskitino e dulde e kon ma to ciernabe ko mo ciwata wonandir taw gacce jelaare wala jokkere jelaare sabu kalde ciernabe dido joodi ma taw o ene wondi hen o wondani ono fedde hol kuccam mon hen e to bangi al hali ciernabe joddale be dakkundire be goppa jelaare sabu wona kambe je sabab suka be ne jelo ene hay ko boyan ko ma da halde musidu goro wallahi ko neddo ni koy resasmaj dalal kitabe o liggoto ma andi sukabam ina bindito o sukabe hol gettebe sona be bindito bimi den so renaki ma poddo jangude was jangude e sabu suko garo e ma so imo jogo karantire ne nyanginam hande ko buri hewde e leedi he gala kayitaji dum tagal so an jangino o bayona ekol nyanginta jangida ko an ko Allah nyanginirta hol jangini neddo o jogi kayitaji wala kayitaji hol jangini neddo ko mo jogo tan ko yomma de jenginama so ala ko yomma jengintam al min de puddima heewi halde de puddimi jenginde de min ko interne joginomi do e wure heko jengiyatan yimbe arabu lewru sappo jogi nyere ko da don fodde kono woni lebbi mi jenginido cagal mu jami salminoire ciernam jenginami haari den mi qur'ana barmi ton woni anyam lidube min joddi on nayam di hamno jenginirami kala mom no jenginirami ko lewru alube lewru sappo jo unyete di uskabe legal lewru ujunere ko non fudorimi ben kodani wele gata jahar ngarta ngata tangu janga ha 10h kor kiire ngata ha 5h kor e di ben don kodi nyaadu yarru men do woni o yimi bele futan ko biya na ngara bimi aha won wi be ngara kono mi suwa danje place wi e o sa yete o yimi nama jogono hokkule almudo ko mi hayri e o baraka jengina yobe min nami ala ko jommaabe e barka ala ko jommami non hokkatama almudu bimi ciara duangal ko dualma e kala ko prilda e magal dum ko yahara e magal hande bimi ala sumgo andi enen almube futan kobe and cheikh mal futi wini almudu yo waye yeso cierno mayido wayta yeso loto cheikh mal wino e so wi kay naftrada almudagal makko almudo jogo choix cierno yima wad nangam biami ko dum ganjilmi kala almudu ja badono e cierno yahara hal premier mawde lelo yi suka daro yi ha sabu cierno ma do rewido an rewan don sabu wondo cierno ko rewno cierno mu cierno ko reedon on rewin don ko cierno ko reedon so reedon hadana rewal sagal mako so jida ko yettu yade fay reedo ndeno hal nimi o yima yokkude ma biddo bi almudu o yama yokkude almudu kon non min non mi ala ko jommi ala ka jomno to ka mi hayto ko almudu a cierno mi wono fom ko min ko an jogi no biirda fono badde dem mi mala choix eh o fura ko be ngabe da chube ngar o yana jangata da yobay mi ma ham yobay o wi ne jangina da chube jangirino o daccu baawo da yaade fe at wura ko fanum ara yelo o baawo jibinde bim ala mo fibe ne jangindu mi aduno sana an sa ma yomma
جانغ سواسي جانغور كان تفي هكذا كاري أنا بيم مول ليلو يهو والله العظيم بيزني دوم مسيط قادم بيم بيشان ميجي لا جانغ في مرا جانغ بيم سنا تيوان الله يب بيم بيم هو جون جاهز كابي ألتو بيه إذا هون فوق نجوب بدي نبيني ثام يبقى شو تري كو يب بنتي تبانجي على هاي السيرم بي جانغ نو بين الجلنا جانغ نو بين الجلنا رافو دوم نجوب بدي فك جميل ياخد جميل الشيوخ فنان جميل الشيوخ جون كان يوم كسيرم بيا كومن jemi otodi ona almube est ce an cherno ko amin jogodi hala e sumi ji ko ko min pamane maara amin kalanta e kalsina dari do wuri hena jengina sadi garo do jengi taw anda min e sa do jengina forsa anda min a yidon do damin telephone so ji ji do jengina ne wala mi meedi jengina meedi ballomi no jenginirte wa waddama dum wa waddama ne ko wona arabe do hembe wobbe fa baddama dum ittina musiddo ma wona mo nokko wala mi ara joddo sa jodi ma do jengina do hena jom won taw legal ani gaddo ala jengere ben feewi jom dañ almu hande ha jom hande develop hen ha dañi do ga tereji dañi do galleji wure gasara e dum ko darna jemi yo e der hen cheerno mi kaldum de ngartum uddimi damal dum jidda da fa war e jom badde won arabe ni janga en joba won hen jobata mi mo arabe ne janga na joba won arabe ne janga be kamen jalota jahara ngart ko kabbe popno mi wotin tabbe yel roobe be be jalta fu ko yam do gottoto do kirtoto don kaci fofu mi ko don fofu mi jogi ko dani don do bi kodi ah bi don kodi kan fofu don bi kodi ok ok kan fofu mi jogi alhaabi jon non jemi rechou way ko wal dem e programme kono wiide na it ngelayri so be fuddan ngelayri kono wadde o yewtaake der jemi yo puri be ngop ala e por be mbi ngop per be mi jaggen ala dum yewtaaken o ko hada yewtude walla on ala wona ku cemmo dum dum minen be kadi mbata dum ku cemmo me gadi sawon kon harbi dum yewtet han kon harbi mi kaade mi yewtete ah so de yewti kadi min diirta yewtere mudum han diirta so de yewtere ngoppen jaar min diirta ma arabe warbe ngalane ah e neddo ko wuri ko e kanko no jangini won maslaha bokko andu na maslaha ma be pre maslaha mako o kanyum maslaha mum ko jangindi biyum na jangine ala ko yemi en ji hande seram bi hewano be wuri ha tagal wurgo taw hande wi khalifa bi dini hande foko yelnobe wona hande ke do ko yelnobe be joobe be sedebe mo yelaki joon non sa wi en neddo o do kanko yo jenginir ni ma jaba lewru jengina kanko ala ko yobi ala jogi jobda firi be ko jengin bi ko ta ko halama e minne wi horo mi jengin taw mi jogi ko yelto be mi be horo mi jengin yellotobe e ala jogi yobobe mi ala yobobe bi mo hayda jengi may ko bi ni ay oppu yobobe ni non taki munde bo fojo maslahamu jewete ataka maslahawo bonnan ko yerno ko okay mi cial tan ko hunde bonna herjina almudaga gal dum mi cali okay wallahi almudo bewdo ko fate herjinde almudagal won hen be gaduda ko ene ummi ko cham goddam ko wayno yimobe e mawludaji en woni kadi jogi pelin kala fedde fandarum tan wodi coordination tan on pelede fodo kawraton gostudirol mi joji woni ko almudo kon jangita kay mi jata ko yimti ko arde dutade sele e ko kala non jobdigo mimi yani jobate ne almudo sabu ujunere so tawinde ujunere no winde calcul lewru ujunere nyalaw rakoma ko cabanta est ce ha hande woni yobay ujunere ha dum en wot min ko dum jobata min ko dum gonga arande ujunere no winde calcul lume der balle cabanta lewru firi nyalaw cabanta firti subaka sabu jukki sapoje hol sagar dawro sapoje hol sagar kirndor tor sapoje de ko nan jobti 15000 di wiidi calcul ne plat mara temirje botare en der 15000 li firto addanuma ran botari almudo 15000 do rukuma de rokim botari mi o yobi luas est ce que kafe mako yeltien est ce que cellal mako yeltien est ce que kura mako yeltien est ce que ndiam mako yeltien est ce que sabun mako yeltien nek dum wana jiddum masala woni godi jobate ko ngaratan après ad yobi 15000 ad jangara dawla jippo comme na école tawra ran ko tabol bolal mburuma ko anadort jonnon jew 10h jango école 10h mum buri salaire jango kura jango 10h subak fof ar roke 100 ugi calcul lewrun fer 3000 ugi hol cher jobre 3000 sera mona tor taw hanke anya mina na yarnani ala jobre do 3000 ha hand de ke 10h a 10h jango ekol buri salaire jangino quran dum ko arwande arwande heddine de bangi almudagu almudagu ko benin dendi kalko dina salaki ada o salaki sa yari dum almudagal emin jaba ado ay wonde jimo taw jimri ndi ko jimri ndi ganduda so tawi neddo o nani on wa hakil makoma wotu rutti
taw wana en kala jibri hongudi de wala amde de wala melange ala kala ngo jibri no ada futan kobe yarno ba futan kobe jodi do jibri da ada futan kobe yarri taw ko daade bole taw ala sabara ala hongudi ala jilnde rewbe worbe ko dum din jibri kalata do dum ko non amma non jaarudo windudo wala jaarudo nangamo minen fedde de way kono fedde Il y a une association qui est politique. Pourquoi L'association est une politique. Ça veut dire que la politique de l'association est une association. Mais c'est une bonne association qui a le développement. Il y a une hôpital qui a été politique. C'est une bonne chose. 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 Le eden kalde mako baade mimi yalna en kango on jello so mi ngare kala en jela fir mum ba argay mi kalde ma kono so tawi ko futan ko be jodi no biine kalde en jela ben bay kaldu sab kam fo en jelna min ko mi jelido ko mi tenoido kadi en der yela irulu ko societe won don pour message goto mi be pam so tawi en jello to en jangam mi de ciarnam rimni kam aynini kam fitini kam non ko metal won don so tawi Allah wadi yani mi jangino wadani mi almaami mi waawi fiidi tout fiidi galle ciarna mi feebe yeeko metal waawi non ko ciarno ba ma goddo wiima hande e der Afrique a yi'ata jalatoodo sona bi pul adan ko di non en lab adan di pul ka ko di non ko tagi hande jalatoodo wonata so wona bi pul dum min jabi dum ko jalaari pondi kono jalaari kay demande wora bi pul yalaro kay demane min jidi société ala mo yalla la buda da ya kono yalla di fulful ta ko do otoji do ko fulbe tan bada do e aran ko wadi non hamad an jond ko famdi fo bangi yumma wala bangi ba ma adjugi hafiz alquran o mona wada chepet becek wala mona wada goddumi goddu ada yelana an ada wayi joganade mu sudu demo ngadda sukabe ma biya mu jangi lewru 5 minuti min de tab wada non mona tab wada non est ce que ma sukabe mon benjel benjal tax simbe ben jobi ko wadde ndek wana kadi ay bangi je layrunu min bangi philosophe am biam so tawi je lamu haa ko sero est ce que min wonde jombe cek buri min jottu suka worbe beda yel tambe do jodi beda foti patron gal wana foti jangino gonga wa wonde patron ay dido wuti so min jangin ay ite sunu mala cugle hen logoro sa tawi jo ayno arandu way woy an sa tawi der galle ma wallahi mine bara paada mi ka oro sa tawi tora ko di poftul o tawda ko fi jalla mun da sa gal ci gra wana ko jengintini fir dum do ko mayo ca gal galle me sa tawi mine der galle tawrta min ni dum ko non gelel limi ngal bangi yelayru dum bangi yelayru wallatan bonnata ko ekuni mi mawru woni don mawbe be andu bi jalayru mi so kala neddo na do kocciru pot naata galle ne yelo bi de ko jalayru non in biyani fawede temed je biɗo jalaari il faut yimɓe mbasa mélange dirde jalaari e ya addoyi wona mimi haldani on kaldu ko jalaari jomum naw pot natoɗo galle rokke longuere oye rokke longuere o wawa rendine potma ko artira ene jangguinama so ɗannima hollo rendidirta buuɗiɗi o artira ɗum ko gandal mawɓe wawde ƴoññude almudo kadi en ji so tawi jomum jangui ha gayni arte men pour wawde jogade facile e nder wurde mo e nder fouta ɓuuri wonde facile e janggude mo ɗemgal gongal taw ko o tawat tan 8h 10h o jippo so tawi Allah waɗani arsugu makko to tan so arti o tampata pourquoi o janggani ndema e gaynaka ɗum noon e jangge e nder fouta amma noon min komi jeeliɗo komi demɗo komi gaynuɗo kono to gonmi ɗo mi yalnani wona mi yiɗa komi suwa dañjeɓe somi dañi komi jelnowo kadi ɓiyam mo yalnata mi rokkata ɗum ɓiyam mo yalnata mo remnata mo aynita mi yalnata ɗum saabu tagimi joɗade ɗo e télé ko yelade e remde e aynude tagma noddude min jooɗo e ma ɓade ko ɗum noon dewmi ha noddami ndeke wadde ɓiyam mo rewat ɗon meten nodde ceerno Adama Gaye haarin ɗo yewtere yawtude hawrino ɗo koyno Abou Tall en e oɗon saabu peccimi ɓe jaade jalare ɓe jaadani hen e koto caggal ɗum kadi e réseau sociaux mataw hewɓe hen guuranima e jaadani ɓe e jelari e surtout ma won hen joni kam ine waɗe campagne contre jelari est ce que caggal ɗum annene miccima pour ustude surtout ma won hen ñiŋi ɓe jelari taw ko sernaɓini eyyi jelari to banggue jangguinde ene yalna hande o saaha guitten jelari no mbiɗen eɗen guittina jelari ni enen en parani ittude jelari mbiyanmini ko haaloɓe wiyoɓe yo jelari itte ɓe kamɓe koyemaɓe parani yo jelari itte e yiyandam e fahmu am min wiyoɓe yo jalari itte ɓe
way ko no wiide yo jangde natuni parce que sa itti hunde adda do hunde pawa don parce que jalo hodo won ko yobde jangde mum jango en yolo odo won ko yobde jangde makko o yoba jangde makko o yoba ko nyaami korojo ko baawa yobde hay su korojo makko no baawi yobde jobo kam yelo taw ala fo dudal ngal jiimi neddo woni der dudal hen jang o yobo o yelo mi jaay yottobe ko he wona noctionnabe wona bur ko hewdo wona noctionnabe ne wadi ni taw ne way wonde ni taw ko noctionnabe kon heewani kam sabu heewbe ko yitto futa gadde joni joni wolla ma seed joni min ko mi ciarno kom gardo legal he bon fellir jodaade bon jangi hande der noction sum jodi mo bodo jangina sukabe en ngara jangudo min bodo jodi kam bodo huufi sukabe pindo subak fof daw cugle ara jangudo yumum dayi bamum dayi sukabe fof be jodo kuufabe kam fof yumira mabbe babirama fof dawi anada jodi ado huufi er kaccar yonti so er kaccar yonti an sa yidi hajirati holno kacc tortoda ala biti kadi goddo ene wiye odo dido bitikaji nanam ada pour janginobe kala ndebe ngari ko cogli fof yeb jeptu tatte mi mi yani on biti ko sa cogli fof 3000 a wawa cogli fof yoyo 3000 gelnyade erinde min mi yani emin bay etati emin bay etati kono min pam yimbe be won ko jaranani be qur'ana e wor ko jaram onon jagde mon watti mbudum jaranani dum jangata dum wadi non wadani ko masalaha no odo wimani yobede ujinernde ko masalaha be badana dum do ko eski mi der ko les ko masayi ay don tan de charata ma halar do so tawi yimbe gummima artude ne biira won wadobe campagne pour ittude jalaari wala habade dum min pouram so tawi yimbe ngari pour habade jalaari terambe be potani halde hen fodi halde hen ko yumum sukabe be wala bawum so pour ko anade yanan ha cerno oya o mon maslaha biiran ko jelno wonon gilinani on wona maslaha suka o dañu ko nyaami o dañino jangel joni so tawi wiyama en itte jalaari en itte firtu ko an arjogu bi an yaltu an yimira be allah babira dum biyam min demi wawa sabu cerno o wawa jogade hoorum sako jogo dum joni non en dutima banga masalaha mbida yo wada masalaha dum ko gonga kono ay so tawi neddo jodim do wada masalaha o mo jangina o dañat man kana lillahi kana allah lahu kono sa valorisani hunde hunde de wata valeur mu yaltara kono valeur hunde de ko andini yimbe be an baade janginta ko qur'ana ada fibi kadi qur'ana ala ko ala hen ada fibi kadi waman yattaq illa yaj'aluhu makhrajan wa yarzuqu min haythu la yahtasib an ada fami dum kambe pamani dum an yatan ay yerutan oro ne janginta de ko adi danjamo galle makko um jodi damar galle mo jangina wonbe calminantano mo kono ay o natti yom naato o watti yelnude o jodo mo jangina hande won arobe makko ne moltomo taw beedo de fuddoto no bi ko ala haaju ay e bangi almudagal min e mi nyan fo e nana wi min parfois mo wada hunde e tudda lam wala wada hunde e diini wala emission taw wona allah mbadir be mo hollum ne wona pourquoi ne wona ken almube jangina ha ngaynen mbawen surade e der ko jangudi en ko mbasen woppude dum tan ƴewuyen wonde bangi goddo ala jangina qur'an nguuren e der hen c'est à dire wurde der hen wona yelara dum wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalilan ala ko pour wawde surde en sabu en jangi e der jihad bangi feku be mbi so tawi neddo yehi jihadi be o yahar jihad be jogi droit finance dem dum le janga bangi feko an ka jaar jihad joni non be nyahanda jihad be pamani wadde an fambe jaatan so boy mabbe gal ok a tiel dutu en ko faté jemaayo ele nan a hali o don jaltina sokabe e gere bal no sabo hebe kam ci kanu taw cierru ni sokeni kono matu dum haajir est ce que dum hodo yar fe est ce que ant probleme wodi cierne ni ja inawe commissaire pour fichu le problème kanyum kam neddo gurdo e mbi ala ko jombi gurdo neddo kadi wana yaade tan e lawol pewal dandan may kaso so dum won no nabiyullah yusuf en narta kaso e kan kay ngene lawol pewal to yahanno kono hojjira alla e peeje debbo nani mu kaso e dum ne heb moni kala da jada ha hen debbo da wi dum nangam wala dum nangam to ko wana gonga nani da dum kaso e aba en jaaton taw almu bewdo tan da do wi wonde kanko biiko
jangino mo yelnata janginta bi ko dum ni ci dama lamili dungana hala dum ci dama lamili dungana den yara dubi boko toldan de chapande jeetati hande ala ko ala to bangi aduna dañata aduna ta weltoro ngurnam aduna fo mo jogi hande kanko ciarum ci samas da ci sa budi mo wurta andude kanko ba mako jangi ci samas jogi ni mako bi ci cheikh li kon wi ko mo jangi mo yelnata janginta bi ko mimi jangi do ciap ci senur ba jeli onar onen ngodi ciana barne mo yum wilima do te yete bi ko yela so hawre o bi ko autorisani sayel bi ko kon ani mo fon jogi ko wendum kadi wonen jogi hen yiyande ne ganda an de jiyataande be ko jiyata ko wana gotum o re ciude ngel nan traité ne yelne e beddaaji kambe mawbe be jiyata ngel lo ciugulel an neddo bi ko alay sago warñene maade ko dum Allah yoban ma an daiman jangudo no yobane e jangudo e tampani hore mudum so pelliti arde wonta goto forta forta sele be kambe ko ne yede be jogi ko ligganda hore ma ko binnima ne jigi de jangara ko ada tourna e beddaaji da ko nangi da ko nguleeki dum do ko paade bole hande koyde bole batta dum non on choono Allah felti yebde mo yoma ha tim tampani ma je berda yida awdan joji tan aji der sur waxtu jan yalta jang su gasni nyaama lelto aran tren tampa sobu sobu bindidi donc neni yende sere be jogi barke bindidi ko waxtu ma tampa ke ba barke bindidi so fo ne ngandi birke jang de ma jange ko barke a sodal heewi ande jangu bi taw jangi tan ko par internani e bi rabbe nday ha barke kon non buri jottede ko yahobe ne tampara ko yumbe ga ko baba dawata gasna ittay khalis mum yoba masiki Allah sono yoba yobar ko ittul khalis mum no yobio shuri ngay darbaade taw kono sere be jogi yende ko suko kango so yihi o tampani hore makko ko ne Allah budata yawdo yobdo jango so jodi be jango kadi wona o janguri he aduna sema lamidi dungo ne haaro joomo ya sakkeda sakande wala e fanum sakkeda wala e fa o so rendi joni jo ande de kama longere taw longere taw pro fuddo hewti o joomo so dannima hankare o andal mburi so liggama so mofta mburi ngoso ay tawti dum wona buddidi temde taw temede won temedi joomo on so buri jorter so dannima budata yawde famde almo janguri yeli sat futude wona fiyamo ko fiyamo ko almo fiyamo ko almo jangudo yeli afi dum ko han suka be wonbe do donen ka burma andu kaisa million jo fiso fi fo nyaa en daw hen ka kay ko jangintedo kadi buttiide tan ko janginde de da so yalla yara ko jangino be dum ko haara jemi shuh hay sada yalla sugabe yara ka jangino dum ko res ko no ga control taw jangino jangil wala janginta min do joni min kisto tan ko sugabe kala mo jeta er jangde er jangde yelo mi kala jomo gon sugabe mabbe be so er jumi wala er jalten 4 yir kiiden dum ci fa yed en yelo ko wayne 11h demi midi en ci defali o jaka ma hadara jodo jang est wono jahi labe wono jaw sukabe yahaw mi sukabe jewon eru mi namdo be hol jangino yo so yuk cerno kar no association jia mi kalandu go so saaron jom haama no ganda cerum ala jemi he wadde na won yibe fo ani bi fo baba na du ko tew non jahani e dulde noddo yibe be yo garnat ba do campagne mawdo yibe be campagne be di communiquer be di fof heddo o saha joni ko o saha ko liggeemu mi ngoni wadde dum farouji sabkha min kendi ton be ko tongoni bangi 6e be kedi ton biro ko faccia riyab ko min kedi be denni riyab da fof akari dum do yidi akari on jogi budget jodi dum boligoro do do joni min gonde min jogi kalis amen ko min chak lewru min jodo min diñ su min diñ kala gondo e jemi he afiat temidi cerno taw tawdi fiat temidi e wonno temidi di wana dum admin don ko rendudi e ko lu ko passa ko gel peka ha ngara 5e réunion déjà buri temedi e kon ko lo imani rendi min ko wonde gotum de e do yidi rendi min kon non kaliso won kero joni so namdi khasim badal hen so min ji sumra be taw ko chernaaji sumra min gitti poste min dendi min baldi dum min wayi do choc otam sami jol yari lawo ros be dendi ni habbe baldi hay sino soda auto ko joni ko ma nay ko dendi ngade fay jungoma munni terma min ji rafaabe do henne taw moy ala min dari min denil khaysa ha min bari ba wadi min ko tidi taw kadi pour pamina mo na khalis keso ala en nanyal chadel tan après wi aha goto e tergal jamiyo mo jigi chadel rafi wala nangam après yimbe denden gofo ko hatten taw ko pos mudum it be mbade hen gofo wada hen to dolum tolli taw keso mema
pray joomu itoreke wonen ganduda taw gala e jami woni joomu dañe cadele wonani he baltere kanko o yi o taw joomu ko dañe cadele taw ciir todo ko almur dañe cadele o yi wodi en khalis mako o yaltini dum taw firti ko wadde jami o liggaaki pour dañe mo khalis o be ma immobile la kambe ko yen dendu tan kabana den c'est à dire en dendu kayita namdam taw eden jogi so tawi yama joomu hadar antu ifad ma won wala ko to dum do ma won taw do jogi min ko on den woni harande amma no jangindi no wirini jangino ne anda tan an hore ma to gonda do wado do imso ngaji bi fof adandi tan burdo wadde ligeyum adandi baadon baadani jooda la dernier minute tan donc comme voyage port ne kam yelma bi nudo an hore ma adandi de minen kadi mingen mo do jangal jangin wallahi cerno adam adam ay nam dol to bangal haali sokede do pour yene wini hoddir yara ko haaju mudum sa ina nangire ko fra nangire taw ko takkaado e mi dañi do almudo soji sakko fugu jaa num taw hen dollar yi hebeccoy bon be holli evam ya be holli be mi kaali ko moddi yi hebeccoy dum nangi e mi fobie taw kan ko yu ko ko so dang sakko fugu jaa taw mo diya gaaju so sakko fugu jaa sakko so etti dum o wuppito dum taw khalis indir hen ko arrivage americain so dum wori mo holli do kaalis dollar on wi ligoro bank on wi kaalis ko moddi oyi marsa capital beccude khaliso e di julde de 5 jours on sikki julde mako weli ko julde de bal ko beccude ko jaldal o wetti waji era ndo kayso modja bi war kebda na bayon taw kayso ko modjo ga waji naamnu kayso no kebto kebda o kharis ko bi chonel fugu ja taw mi hen an zaawre mulay allah waji bi o khayso na modjo fobi o yawo da bi noddire mo atti waji je kadiso ndik no di police ari o jula police nangi tay mo non ni ona ngawna ba o udda kureji mo kay goton daano jeemiti chuu mo sa nyene mi mari dayu do mal fay bogge meddi kam nyene mo bogge man fori artude mi jetti mi jangal ni ta dertu mi pay ko mako wonno mi asum pelting jeemiti feldir umar wi ne ene ene jeemiti chuu de kal dañu problème jonjo mi kal ko mi bando do jonu mi goni emission do so jonyo bi dañu problème so sa hore ko mi sembay kuppu mi kuppar mi nja en dandu yo mako ha gasa so mba kuppu mi jox ko mi so jarum gas mi nja mi dandu yo mako ha problème ko regla so regla mi ko ta galle jabe on joyi haw wada manda depo minen deri hen ha min badi hen khalis ha min jetti avocat dardi amen walli min nyane ha watta contrôle judiciaire wasi bendu dimi ngarti to jono julde min deri hen ha wasi julde ton min nyaagi o julto galle mo ka tagal julde ari nyaawaji de mbada gasi to ari do on yo wade manda depo 6 mois min deri hen min kaba hen gam ha min e belli min e bi fo dajje bo garantum min garantim o pa faare gam ngene wana bandi o pa faare galle mako chaque semaine alors signine ha timi 6 mois do joni o gasi benni min hay mo jaaka jeebito cheikh min tidi ka almour da lañu problème min garam en dara hasina a participer na jeemi hasa participer do aran dem nangano be fouta be to ene en ganda dum min ni hasa ko mi wiram ci sukabe debe nangane min tiyane ko ñene bi wiyabe be nyaama 15 ans min tini ko be addu sukabe en abe jangi e gadu sukabe jangi keed yaaji do hen feebi nangabe nyaawado 15 ans 5 ans prison ferme 10 ans di ko contrôle e be jobo kadi wenda 5 millions de ogui ko be senegalais be jiya ko wiya ko wujju sukabe jiyaade men ko ni min tinde min dari hen kala min gandi kadi so min joyi do kadi on bangi so min kala min jejjita musida men mawni amen e baboy so adjoint directeur do men kadi ko tinni do fe kala problème mo seeme dañi ko buri her saami kalno kan kala ko mo andi kan ko ne be jossondire de bangi be laamo noddu men an leydi ko hunde ko jokka jukken e ko jeri ko debi mbada hunde so hawre nambi tan ma connaissance so min noddi wadde hunde kan ko waabe hono mokken dum wasa bilade ok cheno adama gay to bangi fedde baade ala bidji kedi mbede sikki ministere ko ta mon bidji mbede sikki ko pourdi wadde est ce on je potano jeewde fere be donc pirton ko walla je won no kibirdo kalis pour fedde waabe dimission ngaji mu e min sa fami commune jahara min jahar ko develop te jangnde min jahar ko rokkude jangnde giima min ko dum min jahara no do wi mani wana pour yemi nday khalis wana dum nindini min dum nindinaani min to bangi non to kalaar bangi budget do kalto min tini to ganda do so min nani do juuda mum ko min kebar do e min nani ton dossier amen e min hen ruttaade seeda non nani e bangi to kaldon haala jaleeri ni adani ben nduko haala jaleeri mun ko pour dugde sibu adara o do mo yelna
fami o ya yelnata taw o do mo yelnata o do jelno buri mo o do jangindi o do ne yelna o ga yelnata jelno wo buri wawde jangindi mo yelnata o podden ko jewtaade bele dudide ene jangge wala jangeraaki bele ene jangine wala janginta ko ne jeleri bonnan dudde mimi yelnata mimi yelnata gila ko ci di ko wal ah mi gila puddimi tan mi yelnaani a yelnaani okay e gila puddimi mi yelnaani won non ko hollum mi dañaani addobe sukaabu min totta mbiyam yelnu sukaabam mi dañaani addobe sukaabu mum biyanda min de sukaabam yo jelo dañaani men dum wadi min ne mi fellitaani yelnude kanko toujours min kalda min jawra ko way non gila boy um wasi yo xamedeen kede yelnu sukaabe woni yimbe yo jelo wundi sukaabe nganda min janginta nyaminta yarna koy mum ko dum jebara hay mu taw nan option da hay e nok shot do taw do jeya nok shot taw do be jeya kabe ko won hebe jeya kado won heno mi fur won heno mi fur taw ko min janginta nyaminta yarna hay fado mi soda a fami ko hollum ko jinna bu mum no tottirimi bi ni tottirani mi sukaabe mum ni yon jalo min ne kulmi fellidde yelnude sukaabe mabbe dum woni jagumi don kono hatta min gonde min jang hande non o saara gonden bodo jogi jangobe ne joba arobe ne joba e ko arata ne yoba ko non dum e min baawi yundinaade hen be jogara be ne baawi moftaade der yobobe ko jogi be jobara ki kono yobobe e so jobi be so gaddi tan ben ene waawi naworde haybe jobata be min mi heje min mi yehen horam kambe sukaabe albumbe jangobe fo kadi kambe jiehen koy mabbe kadi Allah walli kadi to bangi hoddi hoddibe hoddibe ambe koddumi honbe ko jaati geji ene jogi nokkobe tan ne ngadda nyameji to on bangi ne ballikata e min def hirande botel kono to on bangi min jogi wallitobe ne ngadda de ko wadde so tawi duho jalaari ndi ene duke hoto duke yobe ngoppu jalaari be poti ko adde be jewa be do yelnobe hol no difference o wati nane haali do biida wonde kala mo jidaani yalla ko bi pul ko wona gatti janginobe wona gatti janginobe courage min di courage min kadi kadi ene heewi ko yare hem digi be mo fo jogi fodde faama muy sere be joni ande sere be ande ala ko buri be wonde dum do ma sha Allah jogade sere mo be ko kadi ko bi wi ko yel e kadi ko bangi filinde ko kabe sernabe boybe be dum be gandi kadi ne ko fouta wana ko poste jono non non mi wata mo wona fouti ci kumbal mi wala jom joni kambe be gandi woni gabe gandi fouta andi aduna fande wonti cheere mo kal ko kawri ko ko fouta jelaare mo wana comme do hay generation meno won yaaru bi ay do kanyu do joni neddo no yine ko kanko jangino yon pilli do jangin tan ay sabu risque ko gondi do ni wata ngala fouta sabu hay ko watindi ko ni hay assemblée wo député goto haali toujours won cheere no fiolu cukle wala hunde wandi andum do joni invite wa e fouta hewan adum ni woni problème mawdo kedeande addede assemblée wala ko en hal ay hodir Allah jongo jelaade hodir yaaka haajum dum joni finire ala dum dum cukudira ay hodir yaaka haajum kare denka ko Allah reeda wana neene reeda wana baba reeda hewi ñafo su ko babal na suka be mbara am gujjam gujjam ko est ce que meñal almudu jam wala wala almudu agressam wala umbe jir werno voté ñi ngay suka mbara am kirsam meñal almudu cierno ko ay almube won non ko ben koy denk Allah woni Allah yina wax na zal zikra wa inna lahu la hafizun de Allah fali rende def tan de o reeni ko gollobe def tan de e der fuure ke ko yer ñi jaatu leen na ya koy de bolé tuppe na ngoli taw an sa modo sa mi yare do nyaa yara sa der yi tawa go dartu ko nay itudi tuppi so boy ndu da galle wala ya pare mbel wi pare kon su ko bayro jaaw he naange wulngi jaw go yer battaade 3h 2h 1h demi o ma yeli o taw ko ne ciedu pulum taw kanko koyde bolle wadi o waytaaki am modo wa ya da da addo ndiyam koyde bolle o yahay saha ndungu tuppi ina ngodi kanko waytaaki a sa wayadu koyde bolle fitere kanko wonko woni don onko Allah protéger mo a protéger mo kadi ay do jomi ni joni do ay do joko mahadram ko cimine do joko en direct fitu joni jangi tamme jangi dama yalla ko suka mi man daro jangi non jangi do joni heba nan do wure taw honni be mahadraji mo won do joni der ka ba burdo ne do arbi fi wala mo do cuuji di fo kamera joni hen kala sudna to en kamera kala ke joni yaru to kamera ganda dum do hol ko je sababu mo be aduna kala ko namdi min ne min jabi yade aduna adu han namdi ko kameraaji a waddo jonjon huude kewdo jonjon wadde tuuma mo wiye ko o walla wiye ko agari jibo kono sa adon kamera am huude kewi heto hare
skabe ada togn murta kamala hamje on kaade mi yani an antoy kasi o ka mahadal huna way goddo nan mahadal non do no way kamera dum mi do jos skabe mi besilaki mi ko wonde yallo skabe mi burni koy amen hande so de filo bingi cuil amen der wure he sa amin nena wenno ko reng ma fiye legal he amuna so artisan no way mi borra pala mi ha an goyndo mo kay nyenen so geddiri ma wi kam tan yaafo walla ya cheftan do feway e may mi fiim walla ndiaade commissariat dum ko me geddiri serambe kambe almube na jarni fo almube wande yaltobe bil sagal mube anani ba to haade bangel fello dum kam so tawi haali hala ma ensemble wande cherno violi dum don bi dum kam sobe dawri dum hewat sabune anda sukabe rewbe be ndasaka yettobe do deedi be be de chokerake be de parake kugal dum koko en wodi ran ko wiite tasnude tan ni wodi ko wiite tasnude dum tasat tan so tawi en verfi dum yo securite wada en der leedi he kala bornidi ko boko wana bornugal juldo yo nange gaga ha rebiro non ha yetto en der ma daraji wi aha dum do de kewi ndantude kono baade kay laamuni dum wana ma dar ko refte en annana do hayso ko mariage précoce ndia joomum nangé wi o ko cugule mais cugule ngi mum ber cugule ngel so tawi woni yireed nangetaake bamum nangetaake ne ko dum ko habanaade diino o wana habade diino ko habanaade wana habanaade diino ko habde diino dum ko hen bangé viol tuma muyno wot eden fo en jangi qissa annabi Musa e Qarun debbo mo addoyno yo wi ko Qarun wadi mo wa annabi Musa wadi mo redo na Qarun wi ken rasam wala riwaya goddo addi wi ken rokkamo kanye après o wi ko annabi Musa ko annabi Musa wadi mo redo annabi Musa darino wajo yimbe o wi hayso ko zindo so zindo non foti warede an Qarun wi hayso ko an o wi hayso ko min o wi debbo ton debbo ay debbo dari yeso haybe cikki koko wiyano yo halko hali o wana dum hali holko wi o wi nyaagoro mi Allah ko yo Allah ya fomi ko marnomi ko wana fawdomi annabi Allah okay tiaro ko kaldi dal siyamna Muhammadu ba siyam kadi baade wana annabi wana masum arenaka est ce que on bar ko en conférence uuji te inde jamiyo wala on bad tourner ji yahon e dudu bol nok shot en wodi min badi conférence uuji comme zar inde e badi Musa Bako kali sa lewat e kala gondo e der fedde no min beedi wadde dum sed kala gondo e der fedde kali sa lawal dudal mum adda dudal mum adda ala ko o saha wana kali sa la ko komba no wima ni ko contrati kesi min kabe tanyobe ifada en wala ko nandi ya il faut ma dum don wawa reglouter o saha min jogi ko ko namena laamu no wirni mairie sebkha wonko on tudi haldude makko wala ko nandi en ko on komba kat min tawi baade min madi conference ha yimbe puddi mi yid wala min madi musaba ga yimbe puddi mi yid nuti en kalda amen ala sago min dokkabe en metti wawde hedaade so tawi ga saibi tan dum kam ga ko programme amen ha so min bela min be jango baden ga no baade ko min noddere bala ko min bawi kadi kadi emin jogi dum loji anniyaji so yihi ha kor ka fandim min jogo kom zarno projet ji ni wadde ko en ifdar saim yawde hikka fuddoto e der amen ala wana hikka min bada dum dalal benude so tawi do joni koy koy amen min gadorto goto amen fof yaltina e der mum gor fof yaltina e der mum fawa min gitra kese dum min pawat so min peyi min pare min gara wabe Ahmad Diallo min kalan dum en projet amen mum ngone dow mo Ahmad Diallo kanyum en bada hen juudi mum en so bada hen juudi so pare min dendina fof min jaha min codi ya ration su garen maren makhrunin ne bamena ngadin tamaroj min dendina min jio kala mo nganda odo ko janginowo alquran o ko dofo le seda taw ko targalen def fedde to hay so wana tan hay so ala fedde ko dudal tan jami o rendint min nanam ko de min jogi didon projet tan bari alu min himi fi e ciaru Mahamadou Ba de min skeddo rede ko ngol ma bayni go wala wasiya wala tawado yi arti won tobere day gi sinu da e alhamdullilah rabbi masiki ko fofo a halde fodde nafore jebeti shukh jebeti ko naftiko ni ba dum haldude demi idi fof na su jokkade jeme wax no wada jeme o sidi jokkade hen arata ko ay sama tawtire ndo jonde amen par telephone wawa par telephone wa jokkade e don demi par telephone mi kama ndialama jotter alkhamis gidido e lewru min jodoto holton
mi yotodo ko basra don chezay mari sabkha basra heddi wat joni zini wata wonne serna be kelimen dokke numero pour so ndidi dokkade mo joom no di 46 49 19 77 tan hebenni kadi min kan dum ko jotelo ni won ko numero am mi ipsir 44 so joom ari ha don tan ni so noddi tan min ganato dum ma joltu aran non don sezo woni kadi ena walla ni kala almudo mo koduda legal namdoda dum anani jami eske nani hen so wi nani hen on dowma so tawi on ala en hande almube en jokkude sadi be ngandondira hande kam almube no akshat en sadi be ngandondira kadi do joni ar way namdoda adam rukuma wima argal jaden wala mo meran mi ngone wadde joni ma bu foftide kal jidde jokkar hen do joni min pecci mbi ko kala gonde e der lede he sab kha joni min kalfi be bedo min bi hebon ay jimiti shukh yebe nanabe der faro he so gasni hale ñalamu jodde te su yidi jokkare non ala sa mo waro ad copy kadan temoko ad foraji mako didi so jogi ifado ad o jinnaaji mako didi ono participer jemi honati dum nindi jate jemi jonno e ba jalno ha ngum en do non sa ko kadi alay sago gardido sabkha kanko ne indutta hamu kadi teddugal wonno ko der legal mako ko do mi jodoto der sabkha jarni mi kadi jiharo min jodde mi kalni mo kadi al hali ko woni jabbal jemi yo dum ko kanko weltima hen o fodeni jemi yo gede tidde en biyam kadi Allah yamma he mojere kadi Allah jurna kadi danade barka nabi sallallahu alaihi wasallam Allah almudu be ko ngul bayniko yalla rukena hawrudi tan yalla rukena hawrudi yalla ruken kawral kalko hula yalla dannu kalko satti yalla newun yalla renan en diina men renan en nebda gumen barki Allah ina ladum mudum sallallahu alaihi wasallam acara ado gay alhamdulillah elum nona jaram no feewi ciaro mohammedou ba mo ganduda ko gardido fedde wi tel jamiite al mahadir cheikh al mahadir ko fedde sernabe janginobe qur'an do e won waxot en jettel al mudo bewdo ko gal finado ko ngol ledo fedde e adama gay jaa ko yilirde fedde de to yes micro to ko musidou man hamat diallo altine paado 11h faade midi ko yewtere demgal fulfulde e tele leedi mauritanie do ha den assalamu alaikum wa rahmatullah